Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV en garti e katande jomiraɗo subaka hande o ngam yettinen don ko sifa e kelle gadan e jayndeji leydi Sénégal joni palen koye jayndeji ɗi. Talata sappo e jeenayi lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadan e jayndeji leydi Sénégal eɗen poloro e jaynde source a kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti ko e ko yuti alhaali e julde taske ɗo ɓe mbi ko ina heddi hen yontere wonande kay nden ɗon julde taske oɗo saha joni ko haɗi baban kam e yuman galleji en ɗanade kuttiɗal cogguli layyaji ɗiyete ɗo ete nder lamorgo ngo Dakar e nder dare ɗe ɓe kolliti gueɗe ɗe wonande kay ko memotako hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ɓe gartino ɓe kolliti kay wonande tiɗalla ka yettima kola ko ɓuri ko hen famɗude wonande kay dino layyaji ko ujunnaje nogas pawɗe pettotoɗa ngam mbawa hebde ɓoggol ndasa nawa galle ma ko wana ɗum ko ɓe kolliti ɓurdi hen ɗittidde ina yaha ha yetto temedere ujunere kolliti noon kam musidɓe jayndiyankoɓe e caggal nde ɓe jokkodiri goto e jibinande mo Daara Jolof e yeeyoɓe jawɗele o layyaji ɗo ete nder lamorgo Dakar holluti kay caɗele ko tiɗallaji e jawɗele ɗe hani kadi e ganda kay kañum woni nden ɗon jamde ɗe ɓe jamnata jawɗele ɗe ɗum kala ina tawe e nder jaynde ganda kay kañum woni jaynde wiyetende jaynde source a kono noon jaynde source a yi ha toon to commune des Agnam on ɗon garmi gara bannoɗo eɗe balɗe jawtude hakkude ɓe ganduɗa kañumen ngoni e dadiɓe ɓe kam e sukaɓe jeeyaɓe on ɗon diwan wiɓe tati memata jeenayi ɗum koko yuti haali exploitation on ɗon phosphade mo ganduɗa kay ina tawe on ɗon diwan taw noon on ɗon phosphade ene woni tan de ɓe mbaɗi accusé walla ni ɓe mbi ko nden ɗon gollorde wiyetende société Ama Africa kañum kay woni ko yiɗi wadde exploité on ɗon phosphade kamɓe noon ɓe kolliti kay wonande ɓe jadani hen hande ɓe jadani hen janggo ɗum noon jeeyi sababu noon waɗino garmi garaji hakkude mabɓe e ɓe ganduɗa kañum goni e dadiɓe ɓe holno wiiri kam musidɓe jayndiyankoɓe woni tan de ko gueɗe ɗe ko Allah tan rufi hen ndiyam sali so wona ɗum kay ɗum jogorno ɓurde ɗo holno wiiri e jaynde Vox Populi kañum arti ko yuti e alhaali kenal wellitare ganda kay ma wonan baban kam e joman galleji taw ko gollotoɓe gollorɗe laamu caggal nde heddi e balɗe tan ko yuti e nden no julde taske ɓe kolliti kay caggal nde balɗe jeetati ko ganda kay kañum woni ko nden ɗon gollorɗe wiyetende e walla ni trésor public mo leydi Sénégal ina waɗano piraté ko yuti e donneji muɗum ɓe kolliti kay oɗo saha joni addaɓe ganda kañum woni trésor waɗi retrouvé toutes les fonctionnalités wonande kay nden ɗon gollorɗe hono no wiiri e kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ɓe gatti noon ɓe kolliti ɗum mo kay ko kenal wellitare wonande kay baban kam e juman galleji joguinoɓe kulhuli holno mbaɗata ha mbawa hebde jobdele mumen mayirɗe lewru hono no wiiri e jande arti e ko yuti alhaali gonka kangal ɗon diɗɗal walla ni mbiyen on ɗon coalition mo jomayi président ɓe kollitino kamɓe kay ɓen mbaɗi soutenir woni tan min jokki nangorande omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi ɗum ko waddemo jogade initiative walla ni fandare waddemo investir ɗum ko yuti alhaali présidentiel woni tan sumgoji hoorejo leydi paaɗi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeenayi ƴeewoyen jaynde enquête quotidien kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe garti ko e on nden ɗon eɓɓore hesere walla ni mbiyen nden ɗon yiyande hesere wonande kay hoorejo leydi ndi ko yuti alhaali on ɗon dialogue national ko ɗum jeeyi sababu noon kam musidɓe jayndiyankoɓe enquête quotidien ɓe mbaɗi ko namdal ɓe mbi holko woni e yiilade walla holko woni e ɗaɓɓude omo ganduɗa kañum woni mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye on ɗon nouveau format wonande kay on ɗon dialogue national yewtere e gendiri holno wiiri jande ruttinima ko yuti alhaali faux billet ɓe kolliti kay ko ina tolni e milliard uji ɗiɗi ko kañum kay woni ko fawa jungo holno wiiri kam musidɓe jayndiyankoɓe milliard uji ɗiɗi faux billet ɗagal nde tufaya e julde taske jande arti noon e ko yuti alhaali hijjore hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ɓe kolliti kay wonande ko hajjiyanke ɗiɗaɓo jibinande leydi Sénégal comme kay woni ko hawri e ladial toon to Makkatal Mukarram yurmede Gueno yo won e makko jeewoyen jaynde Les Échos kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti ko yuti alhaali ɗin ɗon rapport uji ɗi ganduɗa kay ko yuti alhaali hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ɓe ganduɗa kay ɓe mbi ko ɗin ɗon kawuji ɗi ganduɗa ɓe ganduɗa kañum woni sentif aɓayyin ɗum kawuji ɓurɗi hen mantidade walla teskinade ɗiyete kañumen kay neldama toon to pôle judiciaire financiére nde ɓe mbaɗata losko ɓe ɓeewo ɓe ɓeydo yurnitade gueɗe
gueɗe ɗe hono wiiri kam musidɓe jeyniyankoɓe goɗɗo mo ganduɗa ene yiiɗi yurnitade gueɗe ɗe ɗum koko yowiti alhaali promulgation nden ɗon eɓɓore article L29 kam e L30 mo ganduɗa kadi woni Tamsir Thioye e sarɗiyanke o kanko ɗon holliti e ñalawma hannde o ma wod kuccam hakkude makko e jeyniyankoɓe fandare nde ko artude ko yowiti alhaali on ɗon promulgation mo hoorejo leydi ndi waɗi promulgué nde ɗon eɓɓore nde ganduɗa kadi kañum woni ko yowiti alhaali gartirgol Ousmane Sonko e doggol sumgoji ɗo ete nder leydi Sénégal. ƴeewoyen jeyde Libération jeyde kañum arti koko yardate atayi ɗeɗo balɗe kala ɗo ete nder leydi ndiyete ko yowiti alhaali omo ganduɗa kañum woni Ndiaga Seck nangiraɗo gueɗe debbati gorkati en kanko musidɓe jeyniyankoɓe ɗo ɓe garti noon e iwdi ɗum noon ko noon kadi ɓe garti e gonɗon witto mo ganduɗa kay ɓe ganduɗa kañum goni loskoɓe ɓe nene goni e wittude ɓe kolliti caggal nde téléphone aji makko pawa jungo oɗo saaha kay ene wayno ko compte makko Facebook ɓe ganduɗa kañum goni wittoɓe ɓe goni e wittude ngam ƴewde toon dendagal prowaji ɗi ganduɗa kay ko yowiti alhaali ɗen ɗon gueɗe ɗe ganduɗa kanko Ndiaga Seck omo rewira ɗum ɓe kollitino wonde kay kanko Ndiaga Seck ene woni ton de o waɗama placé en garde à vue walla ni o waɗama to nawama toon to mandat dépôt holno wiiri kam musidɓe men jeydiyankoɓe jeyde l'observateur kañum arti ko e goƴa omo ganduɗa kañum goni Ferdinand Coly gonnoɗo ete Pettaw kippuguindijo mo leydi Sénégal on ɗon latéral mo ganduɗa kay défenseur e kippuguindijo mo leydi Sénégal kanko Ferdinand Coly o suuti konngudi noon o arti caggal ko heddi tan e waktuji omo ganduɗa kañum woni keblo kippuguindijo mo leydi Sénégal Pape Thiaw ɓayyina ngol ɗon doggol ngol ganduɗa kay kañum woni jogonɓe yahande ke leydi Sénégal ko yowiti alhaali ngel ɗon kawguel e windere yankowel kanko mo ganduɗa kañum woni Ferdinand Coly waccani hay goto tugui tan ko ɗon ɗo jagorgal ngal ha yetti e ko yowiti alhaali e gueɗe omo ganduɗa kañum woni Malang Sarr ɗum kala ina tawe e jeyde ganduɗa kay kañum woni jeyde wiyetede jeyde l'observateur kam musidɓe jeyniyankoɓe ɓe garti e gueɗe omo ganduɗa kañum woni Ndiaga Seck ɗum nene kadi ina tawe e jeyde nde ƴeewoyen jeyde l'indépendant kamɓe jeyde l'indépendant noon ɓe garti koye on ɗon cyber attaque bannoɗo ha waɗi perturbé ɗum ganduɗa kay kañum woni service aji e plateforme aji ɗi ganduɗa kay kañum woni trésor ɓe kollitini wonde kay ɓe ganduɗa kañum woni trésor wayno o saaha joni hepti e gueɗe ɗe holno wiiri kam musidɓe jeyniyankoɓe jeyde arti e gueɗe omo ganduɗa kañum woni Ndiaga Seck jagiraɗo gueɗe ganduɗa kañum woni e debbati gorkati yagal ɓe kollitino wonde kay kanko Ndiaga Seck oɗo saaha ko faya tan ko e nangle e kewɗe ko yowiti on ɗon fannu holno wiiri kam musidɓe men jeyniyankoɓe jeyde l'indépendant jeyde rewmi jeyde rewmi quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko yowiti alhaali e Ndiaga Seck kanko e waɗi avoué wondemo debbati gorkati holno wiiri kam musidɓe men jeyniyankoɓe garti noon e ɗin ɗon konngudi ganduɗa kay kañum woni ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni ɓe o wondanno ɓe kolliti noon goto mo ganduɗa kay ko on mo o ɓuuri wawde wondude on ɗon noon ko métis ene woni tan de woni ko toon to leydi e France hono no wiiri kam musidɓe men jeydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jeyde rewmi quotidien jeyde rewmi sport kañum arti ko yowiti alhaali kawguel africain kowel taw ko fettoɓe fugu koyguel takko maaje ɗe te ene noddire beach soccer e hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e jeegom ɓe kolliti kay ngel ɗon kawguel ko ɗo ete nder leydi Sénégal kañum jogori yuɓɓinde ɗum ɓe mbi ko Sénégal kañum kay woni ko waɗa désigné pays hôte ngam wawa jaɓɓade ngel ɗon kawguel africain kowel woni tan kan beach soccer holno wiiri ko musidɓe jeyniyankoɓe ɓe garti e yidde Newcastle oɗo saaha joni koko heptude omo ganduɗa kañum woni Lamine Camara e juuɗe ɓe ganduɗa kañum goni AS Monaco nawa ɗum toon to Angleterre kanko milieu de terrain Pettaw kippuguindijo mo leydi Sénégal ɓe kolliti kay oɗo saaha joni yidde Newcastle ko sodde on ɗon suka nawa ɗum toon to club muɗum toon to Premier League to dewlaji Angleterre o yaha o tawtoya ɓe ganduɗa kañum woni Habib Diarra walla ni Ismaïla Sarr ha Pape Matar Sarr tawateɓe toon to ganduɗa kay kañum woni toon to Premier League to dewlaji Angleterre toyete bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV kasi haalaɓe ceer ko ɗum woni komin kemno rubinandade ko sifa e kelle gadana yoga e jeydiyeji leydi Sénégal aɗi meɗen e ruwido jeydiyeji wonata ko alarba janggo soko weeli gueno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV woto jijjide wadde abonné commenté kam e partagé Allah jarama on jarama.